الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe horsuɓe yiɗɓe almustafa sallallahu alayhi wa sallam on calminama on jurama on ƴamanama on mantama on ñagama duwaw en garta e darsu men qissata siddiq abi bakr ibnu abi quhafa wiyete ko uthman bandiraɓe julɓe aha ko tokaram en mbino e darsuji men ɓennude duttoɗen mbaɗen ko he résumé ko sen kaali tubankore mbiɗen aboubacry o jibina ko hitande 51 haade fergo nelaɗo sallallah alih wa sallam caggal nde annabi isa jibina duuɓi 593 bandiraɓe sehilaɓe aha en mbi kanko woni premier e wiide ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammada rasulullah o fayi jungo makko e jungo nelaɗo sallallah sallam o jaɓi allah goto o wi kanko o sukorako sona e almoustapha sallah sallam e diine makko premier e worɓe bandiraɓe sehilaɓe ali ko premier yummen khadija ko premiére bandiraɓe sehilam ngale namɗen koye men e gueɗe aduna e gueɗe diine wonɗo gonɗen premier hayso kursi tan hayso premier caggal en meeɗi wonde ɗum bandiraɓe sehilam aha hoto jaab wonde dernier wona to école wona to peewal wona to nunɗal wona to laaɓal so yimɓe moƴƴini mi moƴƴina soɓe bonni mi bonna ala soɓe moƴƴini moƴƴin soɓe bonni hoto bonnu jogoɗa des principes e nam an sagata o an gorko o mo neveu soɓe cimmima hoɓe simmo soɓe mbaɗi bal hoto waɗa bal soɓe mbaɗi bar hoto waɗa bal ma ñes soɓe mbaɗi heesal hoto waɗ soɓe mbaɗi stretch so mbaɗi mini juppe courte juppe soɓe mbaɗi 31 mbasa wadde mbiya non min komi juulɗo mi watta ɗum ɗo kono so yimɓe mbaɗi mbaɗa kula felede balañi wax moom ak seer laylela moom seer la munul sax fecci sa wawa fecci ɗum nanatama jeygol sa wawa fecci ɗum wattama hurede kono sa waɗi ko allah yiɗa sa waɗi ko fewani sa maayi hen ko an woni seer ko mayɗo ene shirkini wala hawla wala quwata illa billah ألا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهلهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين أها برتو لاكر أون برتي فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور goƴƴinaɗo jeygol o nanna alijanna oɗo gañi wona comciɗi wona wutto wona heesalo wona pantalon wona yorno tuuba wona fembade bangue ɗum wattama wonde jantalmal bandiraɓe sehilaɓe enam aboubacry ko premier en mbino sayyiduna aboubacry o rimɗini sayyidana bilal ndeysan wona bilal to o rimɗini hewɓe aha ko nelaɗo woni makka ko duuɓi 13 omo wonde nelaɗo subaka ki hiɗa jamma e ñalawma omo liggono oɗo diine ɗum waɗimo wonde premier khalifatul moustapha sallallahu alayhi wa sallam eynam en mbino e ɓen 10 wiyama gadmi d'office alijanna ɓe tuuɓi koye jungo makko bandiraɓe sehilaɓe hol hen ceerno ousmane rutto mbaɗa rotro ciftina bandiraɓe allah wi wa dhakkir fa inna dhicra tanfau lmuminin siftin aha ousmane tokaram tuuɓi koye jungo abi bacry abdourahmane ibne auf zoubayr bin awam talha bin ubaydillah la ilaha illallah saad ibne abi waqas kawmum nelaɗo wi saad fidaka bi abi antu ummi wonto gidiɗo weddade laañal e islam ko saad bandiraɓe seeɗa idi sud silama islam ko zoubayr ɓeɗo c'est des premiers c'est des élites ɓe jangguinma la martine première guerre mondiale deuxième mondiale cause résultat combien de millions ɓe mbarodiri enen en ngala wargo joguiɗen ko la ilaha illallah mouhammadu rasulullah ɓe mbima hara andu dinama haade ma famde ko ganduɗo ko taguira ko rewde allah sa anda ɗum a famani a fesaki aha
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون يا سفاري من سلي غندا أنك بريمير بندرا بسيلان إن بينا نلعب فيرا صلى الله عليه وسلم وما يلتمكم في مدينة gelode ɗiɗi ngeloba aboubacry e ngeloba nelaɗo ko aboubacry soodi ɗiɗo gelode nelaɗo waɗɗi ngeloba kono wi komi joɓo nde wonno o yiɗa sakkede kanko sallah sallam o yiɗa sakkede o nangara hadiya sallallahu alayhi wa sallam ey nam qur'ana settima nde ɓe perata nde ndeysan ko aboubacry wondi koye nelaɗo kalta ko siddiq en mbaɗa rotoro nde ɓe naate hayre nde aboubacry añɓe ngari jiimi maɓɓe aboubacry wi ya rasulallah ɓeɗo añɓe soɓe jii en soɓe ƴeewi les koyɗe maɓɓe jii en qur'an wiɓe ala hay soɓe jii on ala ko mbawani on koye allah gonduɗon bandiraɓe sehilaɓe eynam إلا تنصروه فقد نصره الله أن سأجينا عن السنة نلان أجينا السنة بعض ونفهم يوون تاني يوون جاه يوون كدير ما مبلا أون كدينادو مبلا أون كيسلو مبلا أون ناهي الجنة مبلا أون بيا ما كان يكون عند أدمي دوفيس مو أدماني دوفيس هو نيامتين قد منو دوفيس مو كان القرآن سيتيم كو أدمي دوفيس بندرابي سهيلابي إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا نسان بيعده رسوله هو البيرو منون كو الله وي منون سبو الله جنتي مدوم ننلا حالي دوم daha kange kudol kalis windorum qur'an ha joni jange bandirabe sehilab enam gido ma al-mustafa sallallahu alaihi wasallam wi sallallahu alaihi wasallam hade men bennude aha nenam bandam wi allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid allahumma barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid nenam bandam allah mantuma la bi sappo sa jule nelado gorol odon sallallahu alaihi wasallam kanko woni sehil abubakar bandirabe jul enam njol makko sallallahu alaihi wasallam mo len gan o wi so tawi won mo cuɓornode mi waɗa ɗum giɗam mi suɓo aboubacry mi waɗa ɗum giɗo kono aboubacry ko sehilam ndeysan ko bandam ko sehilam kono noon allah waɗi kam giɗo ndeysan almoustapha ko giɗo allah sa yiɗa giɗo allah a ñamtinani giɗo allah a rawane giɗo allah a yiɗa sunna giɗo allah la ilaha illallah mbiɗa sunna taniraɓe enam ɓe mbi sunna taniraɓe makkanaɓe haɗi hewɓe maɓɓe nadde diine ɓe mbi ko inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala athari muhtadun aw muqtadun inade diina abdoul moutalib en hay soɓe ndewi sanan comme mbawi wadde fof ko ɗum min mbaɗata ala mbiɗa ko ya rew jol makka laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana oɗo mo ganda allah wi wama atakum rasulu fakhuduhu wama nahakum anu fantahu ceersoma ko allah wi man yuti rasula faqad ata allah ngal ɗo kartal gotal kanko dañi ɗum on ɗoftiɗo almoustapha o ɗofti ko allah bandiraɓe seeɗam hadis mo kalmi rawa muslim tongode makko ujunaji ɗiɗi e temedde tati e capanɗe jeetati e tati bandiraɓe sehlan e nam ɓeɗo ganda ceerno ousmane qur'ana settima allah wi tubaniɓe yaafi mamaɓe wona tuubu e laare papis oɗo ko kawma bandi miɗen gonno fedde kumbi sa asal min kawma nden min mbaɗi beignoir emin konga beignoir o ari tan o fusi beignoir amen o haaƴi junggam o kawma ko bandi laare noon no mbaɗɗa ala oɗo wona tuubu e laare wona tuubu e sa siftori laare cunoɗa kersa mbiya ndega min ko allah toññomi la ilaha illallah allah fotani toñede allah watta ko hana la ilaha no ousmane hammadi wi bandiraɓe julɓe e nam Usman Qur'an settima beedo ko tubanabe laqad taba Allahu 'ala an-nabi wal muhajirin wal ansar wal ladhina tabauhu fi sa'ati al-usra lisan de sattinde walde tabuk en ceeru en wuli en tampa tamori so asonyede nafike be jahani be do jehi Allah wi tubani be bandirabe sehilabe yo tubanabe ara wata dumen wasabiqun c'est des premiers c'est des élites wasabiqun sabiqun ulaika almuqarrabun la ilaha illallah Allah manti be c'est des premiers dum no nyamtin premier sa nyamtini dernier enen ko akhir zaman gondan i oɗo akhiri jaman sa en ñamtina dernier ji holko jogori kewde dernier ñamtina dernier wala hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim kede ko Allah wi bandiraɓe julɓe bal eɗen ñamtide les premiers les élites ay nam
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. لا إله إلا الله. بيدو نغوبي مكة بنغوبي ردم سبي الله بنغوبي غاليجي بنغوبي جودين سبو لا إله إلا محمد رسول الله. بيغا مدينة نابي كتي من ديسان سبو لا إله إلا الله محمد رسول الله. ببرنا الجنة ولنا نوريانو من غرتاني. أعد لهم وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. لا إله إلا الله. الجنة فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. نيسان الجنة نتون لي فارماتيك سون لابا بتكرها بين يانغو راكو بين يا كلاكو مصيبة أدونا كلا بني أدونا على toon to lakarto hay mbubu ala ron ñittade ala ron fiilade ala ron hawre musore mandirde dugdede piye bol dubay bol ala dum fo ala ron ni min de piyan momi ngaddal momi darab e bol ay ko addenimi bol yel jeere 5e mo addenimi la ilaha illallah ko ni wada keso ari diftu o ñama bottade o ñama ruuñ o horara o ƴetta bakke o nawar kadi o nawar tew kala ko hedda hirande o nawa galle makko ni o wayi kanko kayni kanko diftugo kam ni tan nde o waɗata eyyi ɗum ɗo ala to aljanna to bandiraɓe si toon ala ñoore eynam bandiraɓe sehilaɓe eynam ceerno ousmane ɓeɗo noon mbiyeɗa sa rewani ɓeɗo sa rewani gañiɓe sa rewani admuɓe ndewa diine ma bona nela sallah sallam wi on golluɗo gollal taw golle men jeeyaka en ruttote koye jomum rawahu muslim koye giɗo ma almoustapha wi ceerno ousmane haaldo cs a yaha deftugo an hay sa fi ana wata bakke bandiraɓe sehilaɓe o wi on ndento koye gueɗo kewnade kala ko kewna ko bid'a kala bid'a ko majjere majjuɗo to fayi o nata aljanna. la ilaha illallah. yew neɗɗo rewa allah duuɓi 70 taw o rewani almoustapha allah wi wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. nelaɗo diidi diidol o wi ɗiɗo diidol ngol ɗum lawol poccingol diidi keddiɗe fof diidi ɗi fof laabi keddiɗe fof ko seyɗani ardiɗe sa ardima seyɗani allah wi ya ayyuha alladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan hor ndewe fele shaytan innahu lakum aduwwun mubin. shaytan ko gañoma seyɗani ɓuuri yidde fof ko neɗɗo wona kefero sa anni seyɗan a woni julɗo deuxiéme ko addantuma obstacle o addama bid'a fitti ka rewani caggal nelaɗo ala a sawdin sa sawdini noon a yatta aljanna. allah wi ya ayyuha alladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday llahi wa rasuli wattaqullah. yen kul allah heren garde to allah e nelaɗo mum so allah haali namtoɗen hen mbiyen sami'na wa ata'na. giɗo ma sallah sallam o wi namtude e sunnam e sunnatul khulafa ar-rashid ɓen woni holɓen abou bacry wa oumar wa outhman wa ali eyna o wi yen namto hen no fewi yen gatir ɗum ñiiƴe men muynirɗen e hadis oɗo ceerno ousmane hol jantiɗo mo omonto ibnu madia omonto abou daoud omonto ahmed omonto hakim omonto tarmidi wa qala hadisun hasan sahih bandiraɓe sehilaɓe hadis celluɗo ɗum ɗo mbiyen heren kewne diine eyna mbiyeɗa ya darno gonga hayso ko jinnaɗo ma ya ayyuha alladhina amanu كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما. غون غنون حيث كو جنانو ما حيث كو كاوما او وانا دبو او وانا غوركو او وانا فقير او وانا غالو سو غون غاري بيا بابا اندي بابا سامبو حالي كو غون سابو ان بابا كو كالدا كو ادان دليلو بابا سامو نون ويما الله وي نلاɗo wi kaɓiɗamo sabu ɗum ɗon baba ɗo ibrahima wini ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. e jinnaɗam e noon no ibrahima noon e babam min wonko dañmi gandal adañani ɗum gandal yettimama yettakimi rewam hon rewo cheytan. ya abati la ta'budu cheytan inna cheytana kana lirahmani asiya. iblis ko gofɗo allah hoto rew cheytan. la ilaha illallah. enen arɓe caggal sahabaɓe holko mbiyaɗen nduwonɗen koye men bandiraɓe sehla mbasen anjeɓe mbasen anje jiɗɗo sunnatul mustafa sallallahu alayhi wa sallam. والذين جاءوا من بعدهم يقولون
يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم لا إله إلا الله محمد رسول الله نسان إدي بأن بفرب به إجابي بفرب به إن فوفيو الله يوم إن يعفو إن نجنون واسوان تحكون من آها سبب الكبر دا هبي إن يجيب بجوني سومبيا مرن درنج دارو بكبر benduka kon so Allah wiyama so sangara yarama so fuyoto islam ne jalkire wadama so sunna wofama so bal wadama so bar wadama so juude kaajama yollelen badata bendukata abadan sababu sabu supporte ko lawul makko supporan lawul Allah sada habe sabi Allah e nam Allah non so jingrima aliberake neysan so Allah jingrima aliberake e nam وإن تظاهر عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين